sa jangi celluko ngal ɗo ɗemngal a nawtata Allah to joni a wiyata ngal kam hol lelnuɓe oɗo celluko ɗum ɗo holto ummi min won noon gaddimi janngude celluko pulaar e français gaddimi janngude hiiso pulaar o e haademi janngude ɗum e français hen sahaaji sa are français o gonta koye jalde tugnade e pulaar no aldiri ni no daɗiri ni farayse to banggue galdugol lexicalement to banggue kelmendi no mbiruɗen ni tugnade leñol no wertiri ni no yaajiri ni ko ɗemngal galɗungal to banggue conjugaison woni to banggue to banggue carkitgol conjugaison grammatical mbiten ɗum ko celluko to banggue sarkito woni ko conjugaison sa ƴeewi a jangi pulaar ha tigui rigui a nawtata Allah to joom surtout les formes verbales il y a que 3 formes verbales en pulaar du Sénégal 3 formes verbales forme verbale hen fof aɗa wawi andude ɗum hayso tawi wona gollal mumal woni le verbe à l'infinitif la marque de l'infinitif en pulaar c'est le d wonande le pulaar de Fouta Toro joni sa wi yahde ɗaɗol ngol woni la racine verbale c'est ya timmode nde ko nde tawde ala ko lombi ɗon ɗum ɗo ko premier groupe première forme verbale kono noon so tawi a abbima banggue so abbima banggue worgo leydi Sénégal ma taw kamɓe ɓe lombo ɗon mbiyata ko yahude waɗude eko way noon ga e pulaar men noon enen en mbaɗata ɗon o so wona tawa o ari ko salade dewodiral tati muumi 3 consonnes so dewodiri a wawa janguidde de pulaar men o lombo ɗon woni addude lombude eko nayi noon eko way noon so tawi ko pulaar men ga même par rapport à l'inaccompli aɗa wawi andirde baɗal ngal so tawi tan l'inaccompli hatti koye aani c'est un verbe du premier groupe yahani addu addani fiyani kala kattuɗe aani l'inaccompli aani hollirti en ko verbe du premier groupe woni ɗo le deuxième groupe ko la racine verbale plus a plus la marque de l'infinitif de liggade gollade sembade fembade ɗon l'inaccompli ce n'est plus ani mais c'est aki so neɗɗo wimo mi gollaki mi liggaki mi lombaki ki haysa aki o tan ne andinma ɗum c'est un verbe du deuxième groupe walla deuxième forme verbale troisième forme verbale woni mo ganduɗa o ko verbe baɗo subir ɓurata abbitade ko eko so en mbi kañum waɗata ko ɗaɗol la racine verbale lombo e uji ɗiɗi wona e plus la marque de l'infinitif de fiyede hirsede terede yimede yennede ɗon noon ɗon noon l'inaccompli so baɗal ngal waɗaka wona ani wona aki kono ko aka mi fiyaka mi hirsaka mi toñaka mi lombaka eko nayi noon eko way noon l'autre richesse kollirowo hol tolno ɗemngal men e galɗugol mum ce sont les ceekirɗe ko wiyete ceekirɗe ko ceekirɗe waɗata correspondre e ɗemngal faraysi koko wiyete les prépositions ƴeew joni tan mi ƴetta ñamde ay ñamde sa yiɗi wiide o ndendi ñaami to e français ko ma mbaɗa ɗum kelme ɗiɗi c'est manger avec ga e pulaar wona avec de c'est le doux ñamdude doux o holko hollirta en ko baɗal ngal koko wadda ɗiɗo mbadda kono pulaar ɗo joni addata joni en waɗi ceekirgal joni somi wi joni yo yah o addoyo aller emmener yahde addoyde ga ko addoyde tan lo oy indique le déplacement ko ceekirgal kollirowol wonde baɗal ngal de ngal waɗi kono ngal waɗi ko neɗɗo o ummima e nokku faye nokku le tout le plus souvent le tout hen sahaji so tawi koko gémination woni nder woni koko siddi le tout devient it pour salade deggodiral tati muumi tout o wiyata wonde ko hunde nde koko wanno ina wat eko way noon holko hollirta ko galɗugol ngal ɗo ɗemngal te ko ngal potngal janggede potngal andede ngal fuɗɗama janggede noon ko ɓooyi premier alphabet e nder ɗemngal pulaar ko 1930 walla dans les années 30
kono noon nde ɗum arti ko 1966 woni uniformisation taw waɗi ɗum ko UNESCO e ballal pelle kuufnode ɗum waɗi ko Bamako tuggi nogas e jeetati lewru colte ha 5 lewru mbooyi woni 28 février ha 5 mars 1966 à Bamako. Ɗemɗiyankoɓe ummiɓe e nder leyɗele Afrique ummiɓe Europe ha e nokkuji goɗɗi ko ngal ɗemngal ngal ɗo ɗemngal ngal wona giƴum hay gotal ɗemngal e nder leydi ndi ɗum waɗi so neɗɗo famɗiningal walla fijiringal ka anda holngal ɗemngal ko ngal woni ɗum jiidani